horma taw meeɗa ni hay feerade ndiyam saka noon geej ala bawana ɗum ndiyam. Ɗum noon banndiraaɓe ko wiide en mbiyani noon ha goto ɗannu, kono noon jinnaɓeɓe yoɓe ndento duñje sukaɓe maɓɓe wone ɗannule. Kono kamɓe sukaɓeɓe ne kadi oto ɓe jii tan sibabude hannde tidiani gueyi ɗo minen gonduno Allah rokki ɗumum tan min wiyamami force mel mo daña kon tidiani gueyi daña ko. Ɗum ko kiram kaaɗi, saabu ɗum ko wiide yomi hir hami daña ko daña ko, taw noon ɗum wona e hakkillantagal. Ɗum noon vraiment ko rendaɓe plateau o, kono ko foti haalede hen ko ne heewi, sibabu neɗɗo sene waajo goɗɗo waajoto ko hoore mum taw ne fuɗɗo waajade goɗɗo. Ɗum noon mi artema kadi ha yesso seeɗa. Ah, ko noon tigui kawti Diane, en tant que hande père de famille, est ce que a ƴewani hande père de famille ɗi kamɓe aɓe jogui hen part de responsabilité? Woni holɗum hande aɗa jogo sagata ma, Allah rokkani ɗum to dawi, won hen père babiraɓe ne paw ɗum pérection ummo ko ɗanotoɗa nangue fuuɗi. Anani gorko yo yaltat galle, gorko ko waɗata e galle ha oɗo heure, walla so yiiɗi ñedde ndiyam ala, a yoɓani courant, a yoɓani ndiyam, a ala droit même de ƴen jennoje hande parent ɗi. Est ce que wona ɗum ɗon kadi kawti Diane? Bisimilla ma. Kadia kalden gonga alsan kalden gonga mimin urini bisimilla ay urini fo noon woni koye rawɓe. Holno gonire rawɓe bisimilla yummiraɓe ay kamɓe sukaɓe ɗannoto ene famɗe mabɓe pewji do e bamum, ene famɗe mabɓe ɓatoroɗo mana bamum. Kala mo jiiɗa haaldata koye yummum wonda ko baba. I wuuro men kay diwan lugo kay wonko woni on jiigay ngo ɗum guuro gonga kene tolno e cawantati suka. Babiraɓe ne gonno tan e grand place ko ɗon tan tini. So yummo namdama an hoto kaari woni kamɓe de koɓe yaaɓe sorti ɓe goɗɗani yummo haalan ɗum baba, taw ene suuɗi baba jeeya cuɗari ma, aɗa waɗannoo natte ma daña hen 1 million walla 500 000 mana totta ɓiɗɗo. Ya ɓi bama o hoto ɓuuri, ya hoto baaɗe o ɓuuri, ya hoto koddiɗo ma o ɓuuri, ya hoto nawla mo hoto ɓi nawla mo hoto ɓuuri. Ono kamɓe rewɓe ɓe ko kamɓe puusata mana sukaɓe ayne laanata yimi nde gulani gulli babiraɓe ɗe gonno jalti jama ɓe mbi ko woni o wi ɓiye ande ɓiyene jeeya ma ɓi ɓiyam de yaano ko sorti ko noon jom suuɗam wi o sorti ɓuura bonde al tan boni ko ni mana jinnaɓeɓe ko ni tinir mana sukaɓeɓe koko jinno yaade e nokku mana to wuuro wiyetego espagne to. Kadi ni kalden ko holno wiyeteten an ñande fof ko an ardi laani commande a yiilama dogui ñande wonde kadi commande a kadi artir kadi mana addaga jolno yimɓe adda goɗɗo commande a kadi yiyat ñande fof ene jolno wona responsabilité partage fof ko goto o nani bandira ñande fof commande a yiyat laano yiili anani ɗum ɗo wonko ganduɗa hoore ma état e hoore mum wonko ganduɗa hoore ma wonko manque hen ñande fof commande a dogui e wona gonga wadi ɓiɗɓo kaldu gonga aɗa heeli commande a dogui alasan aɗa andi wona ɗande won jeeyɓe ɗum wonɓe jeeyaɓe holno an ndendinta 1 million walla 2 million ɗum tan ene wawi wadde mana département ligguey e nder leydi ma jawa nder leydi ma mbiya an ɗum ɗo henne alay saago mana jaaha ɗannoɗa hol debbo hol ɗanngal debbo kay ɗanngal mum wonɓe foti haadde jiya jiide yummo e baba taw mana ko ɗiɗo walla tat taw ko rewɓe ene jogui cukalon ene muyna ene jaa ƴeew ñande ne woni vidoji ɗe wuuro Mariam Benguel nangga ɗon ko sukaɓe rewɓe e worɓe ɗo lagrose ɗo a cukalon ngol ganduɗa keɓani hay duuɓi sappo e joyyi walla sappo e jeegom ko kañumen ma tawa koye popkoye popfonaw mbimi ɗum ɗo koye wawa wonde ndeni ko jinnaɓu mumen nde mbaɗa enquête wiyaako jinnaɓu mumen puusi ɗumen yo jaa ɗum ɗo fotani wonde ɗum ɗo koko foti rentede e toujours noon enen rewɓe yoɓe gartiri haqqillaji mabɓe e dañal aduna aɗa heeɗi moto ko morimi cuutel potani wona addatagueeno a ande Samba ya haade dembo ɓuuri dem ya haade arsane ɓuuri dem a Allah ko kañum rokkata a wiyede laana kadi ɗanngal ndiyam ɓuuri fof hulɓinade hay wiyeɓe ɗo ne mbawi ndiyam ɓe
baba ndiyam anani la wonde kilometre ni ngodde alfa en biir wa ndiyam to baba ndiyam ami mi su sa haldu ade ni ya wala baba ndiyam so mawu tammi suka be papa ta min mi de djib parce que ay djena anana mi len rewbe be ko dum jalan mi do djé mi len rewbe be ko yaani me ko dum waato ma lo daro ko ngol ma waato ay afsan ya wallahi na ko hal tan ngal biyam hay wel fe jer so tay na woni duñ hay se ko bawda ndiyam ko hay ka yeru na ala han non goddo ka de go gonga de ono rewbe kala ko wari sukabe ko lepti sukabe ko ono jumirabe anen ya samboyam de wona anga bibi dina wal meter anga na woron ko goto ko mona so heddi moy ma ko tawbe ni keddi biya fo yo ya sa won han dañal aduna kari mahi mana do togatugi an galle meden marena sans dum do ono rewbe il faut mbattu hakillaaji jewti do worbe ko yeyi ko fu alaay fu bayni do baba baba nan sanka way laani wi beedena ji ay marbi yam yi mi de yum makku wi kam o yego sorti ndisa ngartire hakillaaji wayde woni gwan yeb ay net fu do soko jam jam finde han biya tan kaalis jon jon ala wana ya fuddo remdi ya fuddo tende ya fuddo manana ni nadde woni nokkuji en arda sede sede so ari kad mana aduna fuddi adu sanno dañal tan jon jon ala wana go kadel go ono rewbe woni jigi responsabilité kala ko sukabe ko wari sukabe fu ono rewbe jey sababu assalamu alaykum non tigi kawti jan mi nani halama Adji Gadio mbeɗa andi tan a nani Kawti Diagne ko haali ko par ce que o wi enen rewɓe ko enen caabi ɗum mbeɗa sikki yummo no waye ɓiɗɗo mbeɗa sikki yummo duñata ɓiɗɗo yo ya maayo e de kam Adji Gadio ɗum noon bisimilla ma yari maayo kanko de hakkunde Tidiane rewɓe e hakkunde Tidiane e jewɓe eyyi koko ɓooyi anani o añi ɗum hawwi minen rewɓe ni ko wiye onon rewɓe o wi minen rewɓe ayi o nani hen hoore makko te ko gorko kanko nan ɗon kanko ko noon woni yiyande makko par ce que o sikkata tan ko rewɓe ɓe nawata ɓiɓɓe mumen ɗon aha won rewɓe hewɓe ena nawa ɓiɓɓe mumen kono noon worɓe min kam wona minan mi yii anani gorko wona Mauritanie ɓiyum wona ɗo e yummum nalani ɓiyum yo ar waynaki yummum ɓiɗɗo ari o wimo ko jinmi ko jola e laaɗe jaaha est ce que gorko waɗi noon la ilaha te waynaki yummum nani de joli aha kay ko mbiyanmami ɗo koko ƴeew koko leeri Kawti Diagne heɗo